Manam Gaye a jarama addimi ɗo hannde ko wallandirde ANSD e ko fati limto arowo ngo ngoɗo limto yimɓe rendo men Sénégal jowɓo gandi ko fati koye leñol fulɓe woni no windira yimɓeɓe tini ɗum beltaki hen saabu peccor batten o guila ko ɓooyi ille wonko ɗiɓen ñawde seeɗa ko noon gasani saabu so on ƴeewi ɓe mbaɗi ko fulɓe ɓe mbaɗen palol ɓe pawa hen hinde walla ɓe pawa hen leñol goɗgol walla ɓe guinen fulɓe no goɗɗum ɗum ɗon fof noon ɗum haawi yimɓeɓe ɓe mbaɗi ɗum ko wayno mette ɓe mbi noon haade directeur général e yimɓe mum gokki en fartange min hoorejo o yahde to mi haalda mumen min kaala e ɗum ɗo ko lumɗen wonde ne ɗum ɗo ko yimɓe jiiɗi ko e ɗum ɗo serani ha ɓurti bo kono tan kono waɗirani wonini nadaji kakillaji yimɓe par ce que yimɓe poti yimɓe fof potani kakillaji ɗum ɗo ko golle witte ko gonga ene poti andu holno fulɓe poti e Sénégal ɗum ko limo hande nder fulɓe kadi no directeur o Abdou Diouf directeur Diouf haaldini wi ene moƴƴa kadi nder hen comme nino diina o haaldirte ƴeewen holno calsali lesɗine potiri joni mbiɗa haalda miñam oɗo aron li wiimi lawɓe ɓe so mbiyaka lawɓe tan ɓe tikkat mi ala kono noon labba dikko pulla sambambaɗo demba kay kono noon siki en mbaɗi ful fof ko ɗum min jaggi inde leñol ngol wiye fulɓe joni to lees ni noon mbaɗe diine he ɓe mbindi ko l'islam ɓe mbindi to lees noon soko laaye soko murid soko tijane ɗone wiye fulɓe woni leñol ngol heddo noon kinɗe ɗe to lees si kala jiɗɗo si wi min koye pulla kono hinɗan ko ɗum ɓeyde hen limonde naate hen wadde noon ɗo mi nanodiri ɗon e directeur kam e diɗɗal yimɓe mum e ley ɗum ala caɗele